ndewo ñaagoto président wimo eyi quelques jours après conseil ministériel décentralisé waɗi Kaffrine ko ñande hen acte o waɗa juma Siwol e juma Kaffrine wadda lawol gotol yalte journal officiel. donc somi faami juma o manan ko gonga juuɗe ɓesgu wuro ngo ene hen e ɓesgu diwan ene kono noon manan ko état o mana waɗani mon ɗum état o mahi à 100% juma mo Agnam Siwol via Farba Ngom ɗo ɗo yarete juma o Allah waɗi udditama mana le 26 beele ko pannoɗon e organisation guddidgol juma ngol on mbaɗi ɗum réussir 100% walla wonɗo waɗi fayiji cikkuɗa e juma o caggal yettude Allah kadi e julde rasoul miɗa yetta Allah miɗa yetta ɓesgu Siwol fof no fotiri debbo e gorko wonɓe ɗo e wuro ngo wonɓe laddeji he e wonɓe duunde baba Adama o fof somi limti tan mi juumat Siwol naɓe ne jogui partout émigré ji kono oɗo juma ko udditte ko hay Siwol naajo mo ganduɗa ene citoro Siwol meeɗa hodde Siwol waɗi hen participé hoddiɓe amen kadi ala koddiɗo mo waɗani hen participé emin jogui ɗo wuuro kadi ko funnata ko Siwol ne wiye Sinthiou Sira kañum takkodiri e Siwol min mbiyata ɗum ko 11e quartier te ko minen ndendi kees minen ndendi fof minen ndendi jaam minen ndendi jamolun kamɓe serdima e mabɓe tan ko eɓe jogui joom wuuro mabɓe à titre officiel kono kamɓe gueɗe mabɓe fof koye amen woni kamɓe e koye mabɓe malgré ko minen ndendi keesuji malgré ko minen mbaɗi fof kono ɓe mbaɗi ko boñ mabɓe banggue kadi ɓe gaddi ɓe tawta men arɓe ɗo ɓe hanki ala joom wuuro ala imam ala mo addani ɗo enveloppe pour wallude men e organisation o kanko monsieur le maire kadi ala fof ko waɗani kadi pour organisation o rewa lawol o rokki min kalis o fawi e tabal ko 10 millions tawde jiɗmi ko Fouta fof heɗo mi haala gonga o taw wona fenade taw mi waɗani inventé tappiji jumaɗi ko kanko addi nimbaro ko kanko addi o waɗe juuɗe amen disposition 3 voitures une voiture jaaɗo addoyde éliman juma julnuɗo min o hono Chérif Mamadou Lamine hande kanko woni khalif Chérifaɓe Thilone fof kanko hecci kanko woni khalif mabɓe kanko Farba Ngom waɗi auto yeehi addoyimo ha Mbour malgré santé oɗon fragile kadi ko janggo kadi kañum nawtatamo kadi ha Mbour ɗum ko kanko waɗani min ɗum min jogui sukaɓe alay sago tawde koye télévision gonɗen hay son jiiɗa ɗum ceerno Oumar jaafoɗaɓe noon e publicité suka men goto ne wiye Mansour Bousso on kadi waɗi hen doole no fewi ene jogui usine goto Mansour ne weeli Mansour weeli Mansour ne weeli Mansour ne weeli kanko ɗo waɗi hen fayida no fewi donc diku mucce glace makko weeli jare boisson makko weeli saabu ko fuutanke ɓi fuutanke jiɗɗo l'islam ko kañum waɗi ɗum très bien boisson ngaji jaraɗi ɗo fof sene heewi ene famɗi ko kanko waɗi ɗum à disposition comité d'organisation o waddi hen buuɗi hattimi suka amen goɗɗo mo mbimami joni ɗum tartini e interview men o wiyete ko Mamadou Seck malla mbiya Mamadou Alassane Seck on hokkimin ko million e gayi 5 o haɗani ɗon kadi o ari kanko e Mansour e Farba mono mabɓe fof ari wari gaari galle mum jeeya kadi e comité d'organisation o waɗi bottaji waɗi hono ɗum Mouhamadou Madana Ka kamɓe mbiyata Mouhamadou Madana Kane par ce que minen Siwol naɓe ko ɓuuri hewde ko min kakaɓe on ko ɓiyam ko baɗam ko koddiɗam minen joom Dundu président Dundu ok on ne waɗi hen fayida o neldi min ko 1 million et 2000 bouteilles d'eau haɗani kanko ɗo kadi o ari galle makko kadi o waɗi ɗon organisation o wari ɗon gaari d' accord aɗa andi so tawi a wi waɗɓe hen dërɓude ɓeɓe foof moni foof ma kala inde mum en jaata eyyi ko gonga en gaynata ko gonga kono alay sago tan tawde mbaɗe o waɗata ko politique mi holla fuutankoɓe kanko ɓiyamo Mouhamadou Madana Kane politique makko wona politique ko politique social kala ko watte e Fouta ko watte e wuro ngo ballal makko ene hen Mansour Bousso wona politicien kono kañumne ko Allah luɓiri ɗum ko guilay Covid fewde e ñalawma hande o kanko e Mamadou Segen
ala mawlud ala haran ala ɗum ɗo ala somi haalani ɗum tan wona peno parce que tawde ko Allah waɗi mi jom wuro il faut mi waɗa ɓe remercier kamɓe les financiers emin jogui sukaɓe ko wayno Sadou Samba Ka en ala organisation kadi anda saɗa andi Sadou mon ami c'est votre ami kanko ne ala participation mo wattake ɗo e wuuro he taw waɗani sukaɓe woɗɓe ko wayno Ibou Kane en kamɓe mbiyatamo Gueladio Kane woni ko Nigéria kanko ne ala participation mo waɗani hen sukaɓe amen wonɓe Gabon wonɓe France wonɓe Cameroun wonɓe Congo wonɓe Canada wonɓe Espagne wonɓe Côte d'Ivoire wonɓe Gabon les deux côtés sukaɓe amen wonɓe Congo sukaɓe amen wonɓe Dakar sukaɓe wonɓe Thiès Mbour ala mo waɗani participer e siwol naɓe wonɓe ɗo d'accord ko belamma mawɗo dal dañi d'accord mboɗa andi so tawi en jogori wiide eɗen ndewa waɗɓe hen participer ɓe en ɓennata joni bandiraɓe paami holno o juma o ardi ɗo en kadi bandiraɓe paami gudditgol ngol ɓiɓɓe nokku o pop manam mbaɗi hen doole mumen moni kala diwi diwal muɗum kono joom wuuro enen eɗen teski eɗen mbawi wadde feere foof lijiren ha dañen hunde ha daro ha wooda kono en battinta ko toppitade ɗum ha wuuro duuɓi ɗi foti wurde ɗi beele oɗon jogui commission mo ganduɗa ene anni gerde juma o ha jogo ha wuuro duuɓi limtindi tawa wona waɗama peeje waɗama foof ha darnama udditama tan kadi yimɓe kadi belsido kadi bona e temps mana mo fotani bonde o beele on cakkani ɗum feere sabu ɗum ɗo ko million ngaji waɗa ɗo de Ceerno Oumar mi weltima hen no fewi mais sikku nous avons réussi le pari de la mobilisation mais il faut réussir le pari de l'entretien hande mi yiɗano ummade wuro ngo malla mi yiɗa ummade diwan o taw mi waɗani rendre compte juuɗe kaalisaji dewɗe e juuɗam sukaɓe ɓe limtumi ɗo ɓe affaire o no waɗata no rewri e juuɗam e rewre trésorier o rewre adjoint o ainsi de suite mi ɗum min gonno e wadde rendre compte a yi fijirde amen jenggi kono premier point momin mbaɗi ko entretien emin jogino sukaɓe eɗen mbaɗa ɗo volontaire en pittanno juma o to kono ko juma wonno rez-de-chaussée joni min jogui ko juma premier étage min on a appuyé sur le point min jaggui vélo o min mbaɗi pédalé min mbi vélo o bougeta alay saago ɗum ɗo réglete ko pari de l'entretien ko kalta ko min jiiɗi so Allah jaaɓi ko ƴettude sukaɓe so ɗiɗo so tato so nayo taw kañumen ko ɗo entretien juma o ko min somin jogui kalis joni ko min keddora e organisation men ɗum kam ko ma yalta ne min nata e peeje goɗɗe ko mbiɗa ko c'est très intéressant kadi mbiɗa waɗa invité population Agnam Siwol mbiɗa waɗa invité Foutankoɓe mbiɗa waɗa invité Sénégal foof kala joguiɗo édifice ko wawi wonde foof so école mum so juma mum kala ko wawi wonde aduna yo yimɓeɓe mbaɗa ɗum entretenir par ce que Foutankoɓe ɗe bersidi Sénégal naɓe bersidi hunde bonat taw ko fewnata ɗum ko hay so lampa burlat ko fewnata ɗum ɗo ko temed ɗiɗi mala temed nayyi mala ujunere goppa ha daro e ma des centaines de millions ɗum kam so Allah jaaɓi ko ɗum min jiiɗi haɓade wonde Allah waɗa juma o wuura ko ɓuuri juma kelaɗo o ko min kam mi hawroyta hen kono Allah wawi ɓuuri ɗum min jiiɗi ko kañiraɓe amen malla jatiraɓe amen kawra ɗum ɗon par ce que oto juma ko wuuri ko min mi sikkani so tawi mbiɗa wawi wurde hon ɗum bon Allah jogui Allah wawi wadde ɓuuri ɗum voilà joom wuuro ko welema mawɗo mboɗa andi en gaari haɗo haɗanno kono mi rokketema micro wasata won wasiyaji e kadi won jettoruji goɗɗi ɗi mana ɗi ganduɗa aɗa ɓeyda hen eɗen keddora mana une minute e on saaha mi walla wonko jinɗa haalde mi namdakima ɗum mi udditinima mana micro kaala e on saaha sa gayni mbaynorɗa eyyi wiide tan an Oumar mi weltima no fewi mi weltanimama saabu fuutankagal ma mi weltanimama saabu pular sabu min dañani ko ɓuuri pular min jibinami ko ɗo e kiiɗo nguleki jibinami ko ɗo e oɗo galle ko ɗo mawnumi ko ɗo ñangumi haadam yaade Europe noon machallah hande min ɓooyi toon ko toon min guuri toon min golloto kono kala ko min dañi hay huɓere nde yonde nde min jii toon min jiiɗi ko yataw kay hono mayre ne sampe ɗo mbiɗa yetta Allah mbiɗa yetta maire o hay so wona affaire politique kanko ko guittuɗo complexe e nder Fouta woni Farba Ngom sukaɓe amen ɓeɗo ɓe mbimami ɓe kadi ko hafisaji Qur'ana mbaɗi société ji Mansour en weli en e kamɓe Mouhamadou Madane en kamɓe sukaɓe siwolnaɓe fof mbiɗa yettaɓe mbiɗa yetta Allah noon mbiɗa yetta émigré ji mbiɗa yetta Allah mbiɗa yetta mawɓe amen ɓe min keddora frère uni mawɓe hono Mamadou Gueladio Kane hono
Amadou Moussa Dem hono Boubou Gadio hono Abdoul Amadou Kane hono Alpha Kane hono Samba Silla e fedde rewde hen nde ko wayno Babayel Ñane en Demba Thilo en Sira Alaji en to Gabon to min jetta Allah min jetta Boubou Gako ko mawɗo e nder siwol naɓe to Cameroun to Bocar Ablaye to France to Ceerno Ibrahima Ba kanko woni Imam Ratib e Ablaye Samba Diallo en e Samba Sy en e Ibrahima Tulde en e ko yaadi toon e ko yaadi toon mbiɗa yetta Allah kadi mbiɗa yetta siwol naɓe wonɓe ɗo ɓe ko gardugol Ceerno Moussa Isma e Amadou Kadia Imam Ratib mbiɗa yetta Allah mbiɗa yetta adjoint am mbiɗa yetta Allah mbiɗa yetta siwol naɓe foof mbiɗa yetta Allah kadi mbiɗa yetta kadi koreji nenam wuro Coɗay mbiɗa yetta koreji nenam en Wuro Sira naɓe mbiɗa yetta koreji amen Godo naɓe mbiɗa yetta Tulel Thialle naɓe mbiɗa yetta Bosoyo foof no fotiri mbiɗa yetta Horfon naɓe mbiɗa yetta Bosoyo foof dans son ensemble e région de Matam foof no fotiri saabu ala fof teddugal min dañani min dañi teddugal ha Kanel min dañi teddugal ha Guijolon sa yi juma o malheureusement won yimɓe ɓe garani ko wayno Gawol naɓe koreji amen nana Gawol mbiɗa wiyaɓe kadi yo Allah yurmo yaafo mayɓe ɓe e koreji amen Sadel naɓe e Guijolon naɓe saabu accident bannoɗo ñanden hayre seeɗo ko ɗum haaɗi ni mouvement o waɗi kase seeɗa kono sowona ɗum mono fof ene yiiɗi tawtorede udditol juma ɗum noon Ceerno Oumar mi jarnimama kadi mi serata e waddema remercier par ce que ko gandumami fewde joni ko tu es toujours à la disposition de Agnam Siwol à la disposition de Mamadou Lamine Kane à la disposition de Poulago à la disposition de Fouta fof kadi mbiɗa heeɗo interview uji ma ɗi ganduɗa c'est très intéressant par ce que jeyata ko à la source ƴetta information poɗɗo ƴettede minen noon Siwol oɗo site mo min goni joni woni 3e site Agnam Siwol min koɗino Kadiel Baytillahi min koɗi Winde Siwol min koɗi oɗo Siwol ɗo min goni ɗo donc c'est un très vieux village mo ganduɗa ko l'islam wonnoɗo hen mi yejjita noon so mbiɗa haala l'islam siftorde mawnam babam ceernam hono ceerno ma jagate ka mo ganduɗa ko kañum wonnoɗo hen gaño humam binagal ɗum noon assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe mboɗo sikki on dañi famamuya tigui rigui ko joom wuuro Agnam Siwol guila o onnoma femde hande ɗo ɗo gonɗen on paami tigui rigui no tawri on paami kadi tigui rigui hol projet ji mana ɗi o jogui kono kadi e guddurgol juma Agnam Siwol bandiraɓe jarani kadi mbaɗa hen commentaire on jiimanan ko ƴettunoɗen hen bandiraɓe ko kaali hen ko welama mawɗo ko weltanademo ko haali ko foof koye makko woni nde tawno o suuɗaki o nuɗɗinaki no wayni ko ni tan o wayi il est toujours comme ça ko welema mawɗo so waɗi gantidi noon e yewtere he bandiraɓe min ñaguima on yaafuya so longere mawde wari nokkuɗo ma ɗum jomum yilno hen min dokkat moon aadi e koɗo goɗɗo Windere TV ha yesso ko lawol